inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo jaslare nogase tati jolal hitande ujune ɗi e nogase ɗiɗi ɓataake men faade dewle kamen gurdam galleji meɗen. musidɓe tedduɓe hettotoɓe ayawo weltare TV, eɗen ciftina catal ngal innirɗen wallude sukaɓe almuɓe e wallude rendo meɗen ha hande ne eri mon an baniraɗo debbo kala nde pinɗa uddit almuwar ma ndara tekke sukaɓe ma taw wona bonɗe ɗe ala koɗe ceekaki moƴƴe nattuɗe hejje e makko walla ko natti yidde ko kanko cukalel ngel konone moƴƴi pewna ha feewa kala duɗal ɓurgal ɓattadema e duɗe sukaɓe almuɓe janggoɓe nawɗon maɗañ kutoriɗo. ko nonne kadi paɗe moƴƴe taw ko paɗe sukaɓe maɗa moƴƴe nattuɗe hejje e mabɓe walla koɓe natti yidde walla ni aɓe jiiɗi ha hande kono jogui hattan wawde sonande paɗe goɗɗe ittunawa duɗal ɓurgal ɓattadema ballita cukalon almukon gon. dabbunde nana ara leydi ndi ɓuuɓat ɓe peñete ɓe guinete teni kadi musat. an gonɗo nokku ɓurɗo newade wawde dañde darabuji moƴƴi walla mbajjuji moƴƴi fewnu ha feewa mbaɗa baluji walla mbaɗa e bariɗe nelda kala mo tottuɗa ene wawi yettinde kala duɗal bawgal wonde. hayso wona duɗe ɗe eɗen jogui hato jinɓe hen eɗen jogui e nder galleji men e nder nokkuji men yimɓeɓe ganduɗa hande hayɗo mbaali ni ngala ɗum ne woodi. so jeehe dowri ndi en jeehe nokkuji ɗi ma on taw ɗum taw jomumen kala ko dañi haadata tan koye ñamde wawa dañde goɗɗum. won hande ne goodi jitan dañde ko matlaɗo leeli walla darab ko cuddi walla ni mbajju ko cuddi waƴaka goɗɗum. ɗum noon ko enen kala ndentata nanguene ngal ɗo cetal moni kala ɗo woni waɗa ko hen jeeya ƴeewa wadde hen hunde. so tawi on dañiɓe kooɗi ɗon on neldi haalis joom codne mbajjuji walla sodne paɗe walla codne comci fof kadi ne moƴƴi ko ha weeyo men ngo ɓuura moƴƴude saabu ko ɓuuri wawde yeelade e booli ko ɓuuri wawde miskikinade ko enen en jaɓat ɗum koɗɗen koye booli koɗɗen koye jelari koɗɗen koye ñagunde en jaɓat ɗum ko neesu men way noon ɓayde ko neesu ngu way noon kadi jamanu o waylima natti wonde jamanu moƴƴo no hanki ni weeye ngo ne laaɓi leydi ndi ne laaɓi ɓerɗe ne laaɓi ñamde nde ne laaɓi ndeke hande en ndentoto woto en jeyde sababu ñaw cukalon mawnida e ñaw daña ñabbuji weeyo ngo wonta weeyo ñaw. ɗum noon moni kala yo tinno hen no moƴƴi. caggal ɗum haade men arde yewtere men ko fate dewle Arabie Saoudite ne tindina men yidde leydi mum jeeya koye limanagal hono woni hadis no wiiri annabi wi woni hen mbi kadi ala o wiyani ko en wonde kala yidde leydi mum jeeya koye nunɗal jeeya koye timmal jeeya koye yidde hoore mum saabu en jii hanki kippo
mo leydi Arabie Saoudite nde kippodiri e kippo mo leydi Argentine. eɗen gandi ɓe pi Argentine ɗiɗi e gotel wonti ko julde mawde to Arabie Saoudite kam e leyɗele arabe. ha ruwa Salman e hoore mum yamiri alarba hande o moni kala yo won galle mum ñaama tew yara ko weli welto ngam wonande kawgel ngel ɓe dañi e yeeso Argentine. ko yidde leydi mum waɗi noon ene tindina moni kala yo yid leydi mum. ɗum ɗo henna kadi ko belema nde tawno hollum ko weltade ha moni kala yejjita sunumo wonduno. so jii kon ɗo kaw kon ne mbaɗa are saha goto nder leydi Sénégal nde nawi ɗo henna Coupe d'Afrique nde Sadio Mané marki tan wiya Sénégal woni champion d'Afrique. gonduno ɗo e muusalla mo hoore mum muusanno, gonduno ɗo e paali, gonnoɗo hôpital ne leeli, mo wawanano hoore mum, mo hirtaki ñande hen, deweteɗo luwas, deweteɗo ñamde, deweteɗo jaram, gondunoɗo e caɗele, ñande hen o feer, o welti, o jaali, o wulli haw natti serde caɗele. ene usta suno ko noon ne kadi ne ɓeyda suno. so leydi ma fiyama a yerɓat, a dillat, a fawgat. so leydi ma fi beltoɗa kono aduna way. kono kala nde aɗa welto weltoro seesa, kala kaɗa mettina kadi mettinir seesa, te tawno foof ne hen. aɗa wawi weltade ha ɓurta maya hen, aɗa wawi mettinde ha ɓurta kadi maya hen. ɗum tagi kala ko ari tan lombo hen seeɗa jaada hen. musidɓe tedduɓe, ko wasiyaji seeɗa tan kadi e tindol wonande meɗen ha moni kala kadi wawa artirde haqqille mum e nder gendi muɗum. musidɓe tedduɓe, kala ñande alarba eɗen kewi nadde e nder galleji men, kalanen koye men gurdam men, hade woɗɓe garde mbiyane kalane men gurdameji men, kalanen koye men. nde tawno nder galleji men ene heewi taabu, ene heewi toɓɓe ɗe kalitaki hakkude debbo e gorko. kono toɓɓe ɗe kalitaki ɗe ko ɗe ufnata dewgal ha luuɓa yalta boowal. taw ko bolle puyɗe wonno ha wonta hunde mawde, ha wonta ñawande boowal, taw ñawangel ngel fuɗɗi ko nder ene wawno safrede taw wona ene ɓiɗe. ɗum waɗi noon alay sago janggen safrude ñawanɗe men law, sabu kala mo safrata ñawande mum e dewgal mum law, so yeehi ha wonti uure wontata ko ma ɓiɗe, wonko yaltata hen. so ɓooyi alay sago jahata docteur. sa so docteur nde weejat, so ne weeji hewɓe naata hen adda caɗele, woni hankkadi bonɓe naata hen, moƴƴuɓe naata hen, haala ka heewa. taw ko rendini mon ko a wawa haal, mi wawa haal, sabu ko ɓuuri hewde nder dewle ɗe ko rendini debbo e gorko ha ceeri, walla ko rendini debbo e gorko ha tikkodiri, walla ko rendini debbo e gorko ha yalti boowal. sa namdima debbo wawa haalde, sa namdima gorko wawa haalde, ko bolle puyɗe wonata. kala nde jiiɗa yimɓe kadi ko woni hunde tan ganduɗa ɗum ɗo hen sonanamane rendina yimɓeɓe, heewani rendinde ɓe, heewi rendineɓe gueɗon bolle puyɗe, gueɗon jaskon, taw ko kon timmani. hanani ko kon gona, hanani kene adda tikkere, hanani kene adda ceergal. kono ɓe lomba ɗum e ɓerɗe mabɓe, ɓe mawnina on tasio e nder ɓerɗe mabɓe, haɓe tikkodiri hen, haɓe gañodiri hen, haɓe ceerta hen. taw yiddene hakkude mabɓe so ɓooyi wontana ɓe gacce, ɓe jiiɗa artude hen, ɓe donka watude no ɓe mbano hayso ɓe gartodiri. ngal herƴat tan hankkadi haade men yetta ɗon en cafrat ñawande men guila less. holko safrata ñawande dewgal? ko wiyete communication, kaldigal. an gorko o kala ko mbawɗa dañ, kala ferguitere nde mbawɗa dañ, kala ko mbawɗa dañ, so joom suudu ma tini ene saɓora. annene debbo kala ko mbawɗa dañ ɗon tan tag feeña kalna, wona gadiɗo nande ko joom galle ma, gadiɗo yiide ko joom galle ma, gadiɗo famde haala ka ko joom galle ma, wonɗo haɗata. tawno wonno nanirta wo faama, wo anda, so woɗɓe nantinimo taw wo adima nande wawa yaha. nde tawno goto men kala ne jogui passeji mum
goto men kala ne jogui ɓennude mum ɓennude mum ɗi noon aduna hande o ko aduna hasidagal ko aduna kamniɗo ko aduna chantage ko aduna hande mi yiiɗa ɗon keɗɗa ɗon darja ɗon mi yiiɗa ɗo keɗɗa ɗon beltoɗa ɗon mi yiiɗa ɗo keɗɗa ɗo daña ɗon liberté ma alay sago ɓerdam nde so muusi hande ceerno ko moni kala woni ceerno mum mo jiɗɗa fiide fof a fiyat mo jiɗɗa aybinde fof a aybinat mo jiɗɗa boni fof a bonnat yoni tan e yaltinde haali seeɗa ƴetta renseignement ji ha keeɓa sirlu jomum bonna jomum wona ko ɗum woni hande aduna o ɗum woni dabare ɓurde bonde hande ɗum noon kala ko wawi heftadema e accident kala ko wawi heftadema e funtede kala ko wawi heftadema e doroguede kala ko wawi heftadema e waɗede poɗɗe ɗoyngol ɗaniɗa kala ko wawi heftadema an gorko e an debbo yo on gado tinodirde yo gorko aɗa tin walla debbo aɗa tintina ɗum pammina ɗum ko kam tan wawi waddema défendre ko cuuɗotoɗa joom galle ma ene urɓe e wuuro aɗa huuli wata yettade kala ñande yetti ɗum bonat ko cuuɗata joom suudu ma aɗa huuli hade yettade ene urɓe e sehilaɓe ene urɓe e galle ɓene ndeyodira andu kala nde yettimo bonat ɗum noon so adima yettade on hade yettade heddiɓe ene wawi dañde ɗo haaɗi saabu kala kalɗo mitini ɗum ko haydara tan kamayi ko ñohetene haale ko fo yettaki gorko o ndeke tini ñande ɓe tini gorko tini ka maayi ka wonta bouge ñande ka tini ñande ka yetti debbo ko adi debbo o ne nanayi goɗɗo ka maayi kala ñande ka yetti debbo o mi tini min kaldi hen min pamodiri gasi ka maayi ñande hen ka wonta ya jeere ka wonta ya luumoji ka wonta ya belguel ka wonta ya hay nokku ɗum waɗi noon hakkude debbo e gorko ala ko foti naatde ɗon haydara ala ko foti suuɗede ɗon haydara ala ko foti wonde ɗon sirlu debbo a wawa jogade sirlu e yeeso joom galle ma ngara nadda e debbo sehilma nder suudu kaalon gaynon jalton gorko wima on koyon ɓooyi ko kalɗon ala ɗum ko sirluji rewɓe ala sirlu debbo wawi jogade ga gorko mum gorko ne ala sirlu mbawɗa jogade ga joom suudu ma so wona taw ko sirluji secret leydi ka lamɗo leydi aɗa jogui leydi ne jogui sirlu mum ɗum aɗa jogui droit sudde cuuɗa ɓiɓɓe leydi kala ha heddo ɓen walla won ko kalfineɗa e gollal ɗum ko hakkude ma e ngal gollal ɗum yalti hankkadi hakkude moɗon ɗum ne wawi won kono gurdam aduna tan ni sirlu ala saabu sa yiyaka ko joom suudu ma so yiyaka ko an ɗum noon ko on neɗɗo goto so on goni neɗɗo goto tan gurdam mon moƴƴat kono son ɗacci serendu yimɓe naati moƴƴani surtout an debbo o kala ma aɗa yaade neɗɗo ɓeydoɗoma yaade e neɗɗo ɓeydowoma woto yaade gustowoma woto dañ sehili bonno ɓernde ma e kala saaha so ari galle ma o naati suudu ma an de kam ka daɗaɗo rewɓe fof daɗima yana jom ɗo jarata taw kanko hay tus wala ene wawi taw wala hay gorko walla o ala hay ko ɓorni o naata e ɓernde ma ka jontaɗo ka jiɗaɗo aɗa tolnide tolniɗaɗo gorko ma o ha hande ko ɗo wanma ha hande ko ɗo jarata o bonna ɓernde ma holko joni fu ɓe mbi say haalani gonga kono bonni ɓernde o bonna ɓernde ma an debbo so gorko ari tan a tikkat so gorko ari tan haala ma wayloto so ɓooyi mbatta ɗum e haqqille ma so ɓooyi mbatta haalde ɗum so ɓooyi mbatta nannudemo ɗum so ɓooyi mbatta tampinirtemo ɗum so haaɓi wo dugruma ɗum luural ar hakkude mon ceerton ko saabi gadduɗen ɗum ko oɗo henna baniral debbo goto ɓattake o nani kanko joom galle makko
aɓe jiɗodiri aɓe mbawodiri aɓe pamodiri koɓe neɗɗo goto yeehi ha waɗi saaha goto o dañi sehil e nder wuuro mabɓe he sehil o arde makko o yaano koɓe mbiyata tege ko rewɓe mbiyata ko tege walla mbiyen tontine rewɓe omo yeehi nawde piye makko ñande hen o tawodiri ɗon e debbo mo andi worɓe mabɓe ko giƴiraɓe ɓe gone yewtude on wi mami ar galle maɗa mboɗo yinno jokkodiren kono hande Allah hoddiri balɗe seeɗa fawi hen on ari mo hirde ɓe jewti on hooti ɓe canjodiri téléphone aji ɓe kalda Allah waɗi ɓe goni hen sehilaɓe ɓe goni hen sehilaɓe on noon no ardatamo ni hankkadi so ari laara no hoɗiri ni laara suudu makko laara mo watti wiide ene rokkamo hen conseil aji kettoɗo no moƴƴi conseil mo rokkatamo kala o namdotomo no foti joom galle ma rokkanma an par lewru debbo yo ƴoƴ debbo tinno saaha andu namdotoɗomo holko namdotoma koko woni holko yiɗi e ma holko yiɗi andude e ma holko yiɗi nawandema sehili weeɓani jaadiɗo weeɓani kono kadi garowo wedde kala walla garowo ñalde walla garowo hirde yo dañ ɗo kannuɗa ɗum neɗɗo foof dañ ɗo kannuɗa ɗum won namde ɗe namdotoma ha numɗo foti haade ɗo andinmo place makko ko ɓuuri yawde gila o wasnudema place ma ko ɓuuri yawde foti goɗɗo ko gorko e debbo kala ndendiɗo debbo e gorko kala ndendiɗo kala neɗɗo garowo e mane namdoma e nder dewgal ma gurdam ma ko fotani namdadema sa andinanimo place ma o ittuma e place ma joni joni ha ɓooya beela natta dañde place wo adda goɗɗo jottoɗo e place ma walla kanko so tawi o ala place o jotto e place ma on paami ɓataake o ko ɗe caɗele goni caɗele rendo debbo watti wiide min de gorkam wona noon min mbiyatmi ko lewru foof ko tel ko nangamo e nangamo ɗum ɗo hen an hande a foti diwde ɗo suudu ma foti diwde ɗo nokku ma foti diwɗo an a foti diwɗo ƴewno mbaɗa hande sa yaltiɗo ko worɓe laranma so dekkoni o hoore mum son ceeriɗo joni a dañat ɗo gorko ɓurɗomo conseil aji bonɗi kulɓiniɗi debbo woni heɗo tan moosa o moni ɓattake makko o felliti haalande on ngam hoolade mataw on ko sehil makko on ne rokkamo conseil aji mo waɗaɗi o watti hankadi sansude jewte hakkude makko e joom galle makko waddata ko jewte goɗɗe somo leldo e gorko ha hunde juuti o addata ko mbaadi gondi gorko yi e makko mbaylandi watti namdade mo o wiya ɗandi kay aɗan debbo ko foti waɗanede hankadi ni o nani kanko haali ɓattake makko nani yiya ngara foof hankadi ni o to hoɗe makko ha kala ko wi yo wat ko ɗum o waɗata gorko o natti famdemo ha lural ari hakkude mabɓe haɓe kaɓodiri hen ɓe ceeri hen ceergal mabɓe gadi ngal waɗi ko le 3 mars 2022 nde hitande 3 mars 2022 nde hitande nden ɓe ceeri kikiɗe nden ɓe ceeri yi ha fawi hen lebbi seeɗa kanko sehilajo o makko ko sehil makko debbo mo resa ko palasi ɗum on wonte dewgale nde andoto ɗum hankadi taw gueɗɗe kala gasi ɓattaki makko nani kanko debbo mo heeɗi sehilajo ne heeɗi gorkone kadi ne heeɗi saabu haala ka foof feeñoyi andu mo jaaduɗa andu mo cirduɗa dewgal hande sa woni hen
kala ko wawi hebdema an debbo e an gorko andu mo kalduɗa sehili weeɓani kaldiɗo weeɓani hande gaddoma conseil moƴƴo weeɓani ƴewtomo kalduɗa ƴewtomo kalanɗa sirlu ma ƴewtomo kalanɗa secret ma ko dewgal ma metti ko foof kala hayso bamum joom galle ma walla yumum joom galle ma walla mawnum joom galle ma andumo kaldata o ko hooli yo saabu enen ko ɓuuri hewde rendo men ken ɓeydoɓe haala kala nde haala wiɗo fat yalti kongude jeegom ɓeydama e nder makka ɗum tagui haala men ko yimɓe bonnata haala men kono noon haala hakkude debbo e gorko bonata kala nde haala ka yalti seeɗa yimɓe jooɗi ne jewtira ka ataya walla ne cuɓira ka maaro walla ene mbattira ka yewtere andu toɓɓe jeegom ɓeydama e nder kan haala soko yaltiɗo toɓɓe jeegom ɓeyda ɗo woɗɓe jogorɓe haalude ka goppi ko wanno ko ƴeewata koko ɓeyda hen ko ɗum woni ko yahata ɗum hewtoya e noppi yimɓe ha artoya ɓeyda ñawande bonde hakkude debbo e gorko ɗum noon an banam debbo gonɗo e dewgal reen dewgal ma reen joom galle ma nangu sirlu ma woto hoolo hay goto e dewgal ma dewgal ko kañƴe woto hoolen hay goto annene gorko kala ko wiya joom suudu ma waɗi caggal tan a yiyani woto nangu aɗana Europe aɗana Amérique aɗana Asie aɗana Afrique aɗana e nder wuuro mon neɗɗo goɗɗo wima joom suudu ma waɗi ni hay soko bamma hay soko yumma hay soko bane debbo hay soko bane debbo mbimi hay soko mawne gorko hay soko miñe gorko wima joom suudu ma waɗi ni nana ka koyel ko an woni dañowo caɗele dewgal a resata guurata ko ceergal hunde kala accu ha daña hen rayal ayne yo yitere ma yi so yitere ma yi ɓernde ma ñaawa kala ko nanɗa sa ayniri haqqille ma yi so goonga ma feeñ so fenande ma feeñ ko bonnata hande ɓuuri hewde ko moƴƴinta soɓe jiitima ka nanan nofal nana joni joni tan ɓerde ma nde faaɗa gummoɗa laawoɗa nodda debbo aɗa tikka walla aɗa rinka dande walla aɗa pose question ngaji joni joni daña erreur joni joni daña caɗele saabu won gonowo e galle ma taw won wonɓe galle ma jiiɗamo ɓe pewjanamo joni joni ɓe jaltinirmo galle maɗa rewɓe e koyemen ne gona e galle ɓe pewja oɗo debbo no yaltiri galle o joni joni an nanan nofal gonɗo to o mo heɗonta ko joom suudu mum keɗontoɗo woɗɓe o debbo ma yaha kamɓe ɓe gonda e rewɓe mabɓe walla debbo ma yaha kamɓe ɓe gonda e worɓe mabɓe gonta ɓoccode galle saabu ka nanam nofal ɗum noon firti ko kala mo ene anda joom galle mum yo andu joom galle mum ha ɓuura goɗɗo haade goɗɗo haalandema ko ni joom gallam wayi andu joom galle ma onon gondi onon leldoro e leeso woto on cuuɗodirta haydara omo yiyanma ɗo yiyanamo hol poɗɗo andude o ha ɓuura an neɗɗo goɗɗo biyoma ko ni joom galle ma wayi tikka kaaɓa paloɗa jiɗa haalde ko a waɗi ɗum an de a yeehi galle kaari an de aɗa yaltide e kaari walla naggam i andu joom galle ma ko goɗɗo handintuma joom galle ma an aɗa wuurde joom galle ma ala andu ɓiye hade goɗɗo andindema ɓiye ɗum noon andu joom galle ma hade goɗɗo andindema joom galle ma andu joom suudu ma hade goɗɗo andindema joom suudu ma wonko wiyete joom suudu ma waɗi aɗa andi o wawade ɗum aɗa heeɓi haqqiqa e nder ɓerde ma o wawade ɗum no gandirmi joom suudam ni o wawa hay so waɗi ko porsaɗo walla ko bawnaɗo walla wonko woni rewe res wonko rewi less mbaɗa enquête ma min joom gallam o no gandirmomi ni wonko wiya o waɗi o wawa wadde ɗum wonko wiya o waɗi mboɗo andi o wawi wadde ko ɓuuri ɗum par ce que mboɗo andimo mboɗo andi no waye rewɓe mboɗo andi no wayi min hooram mboɗo andi no wayi mboɗo andi ko joom gallam ni wayi kala ko wiya o waɗi mboɗo andi o waɗi ɗum tagi woni rewɓe finɓe ɓe so tawi neɗɗo bonnowo arini haalnaɓe joom galle ma o
ni way o mosata no deƴ e min mbaɗa andi joom gallam no feewi accini min tan anani on ne andi joom galle ma won jikku joom galle ma wonno joom galle ma wayata aɗa andimo a wawa ittude kono a jaɓi ko ni Allah waɗimo kala ko way wadde aɗa andi so arti son jewti se tan a jagganmo e haala ɓen worɓe kañumen ne gandi rewɓe ne gandi ɗumen woni rewɓe ne ngoodi worɓe ne ndesiɓe kala ko mbiyaɓe mbaɗi gorko ne wawi andude wawi wiide min mbaɗa andi on wawi wadde ko ɓuuri ɗum par ce que omo andi debbo makko yiɗi haalis omo andi debbo so ñaguima kalis rokkat ɗon tikkat omo andi debbo ne yiɗi kalis janggo so wiyama debbo ne yiɗi haalis an debbo ma ne yiɗi kalis debbo ma ko ñagotoɗo debbo ma ñallata tan ko nanta jogui téléphone mum nodde worɓe nodde sehilaɓe ma tan ñaago kalis omo andi saabu omo andi debbo o ne yiɗi kalis ɓayde omo andi debbo o ne yiɗi kalis goɗɗo garowo ne yima debbo ma ne yiɗi kalis ñallata ko noddude worɓe dokke kam haalis sehilaɓe ma worɓe min dokke amin naggam omo andi ɗon kay haare jarani aɗa andi debbo ma no wayi debbo ma ne yiɗi worɓe aɗa andi an wurde makko aɗa andi capacité makko aɗa andi degré makko aɗa andi kuuñƴam makko gorko ma aɗa andi kuuñƴugol mum goto fof ne andi goɗɗo o sa udditi haqqille ma tan a andat joom galle ma ganda joom suudu maɗa heddo noon a andi a gayni hol feere nde mbatta ha mbawa taktade mo holko mankuma haw wayni holko mankimo haw wayni holko manki hakkude mon ha mbaɗon ni ɗo ko haqqille mawɗo wawi artirde ɗo wayi kono debbo goto e nder film goto eɗen daara ko film burkinaɓeji wonno gorko makko ene waɗamo trompé e debbo goɗɗo nde o tini ɗum tintinimo ɗum ko debbo sehil makko on addinimo hen preuve saabu nde on haalnimo o wi komi jaɓata mboɗo andi joom gallamo no feewi mi jaɓata kala ko mbawɗa haalde jawta so wona an gaddanami preuve on nde tawno ko seyɗane yeehi ha addoy preuve hollimo o yi preuve o hawa andi ko gonga joom galle makko de ene yaada e debbo goɗɗo o waɗi feere hawa andi ha gorko andi wandi kono meeɗa wahlade ndefu makko wahlaki yeeso makko wahlaki haydara o wahlaki hayno rokkirta joom galle makko sobo lelima wahlaki joni noon waɗi sagoro wi gorko o mi tini aɗa wonday debbo goɗɗo an hoore maɗa ni mboɗo andi gueɗal gotal ñaguimami holko mankuma e am komi waɗata ko debbo goɗɗo ne waɗanma ha saka aɗa yaha toon mi waɗa ɗum saabu hakkude ma e joom galle ma way kono barme ma way kono jungo ma defata barme ma ndi sa namdima joomum ko manki e ndefu o so haali ndefu ngu fof no waɗi fayida caggal mo yeehi ƴewode cafdi wondi ando manki yiddema e nder lelde wonno wayata joomum ne wawi hattuɗo wonno lelde wayata wonno joomum heɓirta wone nokku goɗɗo ene wawi noddude ɓernde mum toujours faade ɗen gueɗe ɗum waɗi lelde ko lelde hakkude debbo e gorko ala pop ko harmi e lelde hakkude debbo e gorko so wona gueɗe ɗiɗi ardude joom suudu mum caggal ɗo aada yarani walla taw mo yalti julde ko heddi foof kene weltino moon wat ha wela ko joom galle ma ko joom suudu ma saabu sariya gonɗini dewgal hakkude gorko e